sella e diabète. Diabète on hay so woni chronique, cholestérol, si lebbi ñalluurata ka ƴi'e on tigi ka buso, ɗum kadi mi ñawnday. Seul passe, ko hoore nden muusata, mi ñawnday haa sella kay. Constipation, ko reedu yoorata kon. Moodere, hara woɓɓe hara ɓooƴere watti muusude, ɓe waawataa jooɗaade feewa. Mi anndini o kala nanɗo ɗum ɗo, yo on tigi ar, maa yo noddu men ka numéro aji amen e téléphone. Miɗen jooɗi centre MTL, Tippe, Conakry, commune de Ratoma. Numéro téléphone amen on ko 622 40 59 62, 624 61 44 33, maa ɗum 666 496 863, maa ɗum 654 366 386. Miɗen jogii ko ko wiyetee email. Email adresse amen o ko cheikouadiallo, lettre gooto, @gmail.com. Miɗen jogii kadi ko wiyetee site web goo. Site web on ko ɗum tati, waɗa toɓɓere, point, waɗa aloe ferox, tiret, Guinée com. Ko wiyetee tiret ko ciifum waɗata hakkunde aloe ferox on e Guinée on. Guinée on no Guinée winndirtee non. Waɗa point com. Point com ko toɓɓere com on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, on weltanaama, on jarnaama, on tolnaama e oɗo radio City FM immorde Koloma. Oɗo radio ko radio mo tawata himo wallitaade on moƴƴa e faamugol kaɗo diina. Ko radio mo tawata onon kadi ɗon haani wallitaade radio on e telemma kala ko annduɗon radio waaway on nafude, waawon addude publicité ji mon ɗin ka radio ɗo, ma addon programme ji mon ɗin ka radio ga, ma seenoɗon faamondiron e wonɓe ga ɓen e kala ko ɓe faala on wallude. Haray ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon, hiɗon weltana, hiɗon jarna. Haray en fow meɗen hiɗen tora weltanagol ɓe wonɓe ka radio ɗo, gila e journaliste ɓe maɓɓe ɓen, haa e hooreeɓe maɓɓe ɓen, haa e jooma radio on. En torike Allahu subhanahu wa ta'ala on yo yoɓu ɓe ko ɓuri e moƴƴude e njoddi, yo okkor ɓe kala ko nafata ɓe aduna e laakhira, yo dandu ɓe kala ko lorrata ɓe aduna e laakhira. Haray hannde kadi ko min oɗo musiɗɗo moɗon Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañal Technology Service. Haray ko min woni ka ɓaawo micro ɗo. Hino wonani en ka ɓaawo machine ji to, neene men Khadija e neene men Maymuna. Ɓeeɗo hiɗon geli ko ɓe Allah fottindini e oɗo radio. Hiɓe kipi oɗo radio moƴƴa wano geloɗon non. Ɓe fow maɓɓe hiɓe innitira sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen. Hiɗon geli neene men Maymuna ko sonnaaɓe Nelaaɗo, neene men Khadija kadi ko sonnaaɓe Nelaaɗo. Haray tigi tigi on, hiɗen weltano ɓee ɗo, jarna ɓe fota. Hiɓe wakkili, ɓe tultata, ɓe haaɓata, ɓe aamata. Haray hiɗen weltani ɓe fota, hiɗen tolni ɓe, hiɗen jarni ɓe. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, karamoko meɗen Oustaz Mouhamadou Lamine, hiɓe salmina on fota. Hannde ɓe seenaaki, tawde hiɓe kipani en nokku goo kadi e telemma nde ɗo jumaare. Haray ko tooli moɗon e oɗo Radio City FM. Haray non hannde, émission men on ɗo hannde, o yewtay en woni fii ko tagiraɗen kon fii muɗum. Ɗulle ko honɗum? Ko ɗee ɗo dewe. Ɓayruɗen geli, ko tagiraɗen ko fii en rew Allah. Ngal ɗo dewal ko ma wakkilanoɗen ngal. Ngal ɗo dewal ko ma eɓɓanen no ngal wonira. Ngal ɗo dewal ko ma etoɗen wonen rewooɓe Allah. Nde tawde ɓee ɗo annabaaɓe ɓe fow maɓɓe, ko ɓe neliraa ko fii yo Allahu subhanahu wa ta'ala on o rewe kanko tun hara o sirkanaaka. Ɓee ɗo sahaabaaɓe Nelaaɗo kelɗuɓe moƴƴuɓe, moƴƴinɓe moƴƴinanɓe en, haray du'anoɗen ɓe, weltanoɗen ɓe, jarnen ɓe. Ɓee ɗo kañum kadi yangi maɓɓe kin, fina dawa maɓɓe on, programme ji maɓɓe ɗin, ko ɓe feƴƴini ngurdam maɓɓe ɗan kon e muɗum, ko fii no faamiren kaa ɗo diina. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, Wata en jaɓu few jokkugol ko en fawaaka kon, tertoɗen ko fawaɗen kon. Hara le ko ko fawaɗen ɗo, si enen en waɗaali ɗum, goɗɗo goo waawataa waɗande en ɗum moƴƴanay. Kono piiji buy hiɗen fawto, tawata si en waɗaali ɗi, woɓɓe goo no waawi ɗi waɗude. Kono enen si en waɗaali ko duwaɗen waɗude kon hakkunde men e Rabbu samawati wal ardo on, haray ñande tawoyɗen mo wonay hersa, wona ninse. Yo Allah dandu en. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, wakkiloɗen fota, etoɗen, hejjindinen nde ɗo ɗaɓɓere men jawdi e kaa ɗo diina men l'islam. A tagiraaka ɗo fii ya a ɗaɓɓu jawdi. A tagiraaka ɗo fii ya a wuuru tun. A tagiraaka ɗo fii ya a wonu ɗo tun. A tagiraaka ɗo fii yo a wonu ɗo jokka faale ma, jokka ko jokkuɗa, jokka ko jukkinta ma, jokka ko lorroyta ma, heɓa ɗo kadi ɓeynguure nden kadi jokka ɗum. Wonaa ɗum woni ko tagiraɗa, musiɗɗo julɗo tedduɗo. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko tagiraɗen ko fii yo en rew mo kanko Allah, ko ɗum o wi'i en ka sura, ka Alqur'an: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Mi tagiraali ɗii ɗo jinnaaji e ɓee ɗo yimɓe si wanaa fii yo ɓe rewan. Ngal ɗo dewal, wakkiloɗen ngal wona e meɗen, ngal wona ka ɓeynguure men, ngal wona ka galle men, ngal wona ka golle men, ngal wona e meɗen. Kala yi'uɗo en, hara o senndindiray en, enen julɓe ɓen e heeferɓe ɓen. Hara sonnaaɓe men ɓen seeday e sonnaaɓe heeferɓe ɓen. Hara ɓiɓɓe men ɓen seeday e ɓiɓɓe banndiiɓe ɓen. Hara kawtalɓe men ɓen kañum kadi seeday e ɓe en kaa ɗo honno, kaa ɗo diina, wattane yilay ɗum. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, yiltitoɗen e oo ɗo Alqur'an, ndaaren. Allahu subhanahu wa ta'ala o noddi en ka Suratul Baqara, o wi'i en: "Ya ayyuhan nas." Ɗo ko yimɓe ɓen fow o noddi. Wanaa julɓe ɓen tun noddaa ɗo. O wi'i en: "Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allazi ja'ala lakumul arda firasa was-samaa binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bih minas samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun." Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si en ndaari oo ɗo aaya, en yi'ay ɗo neemaaji ko Allahu neemini en, en yi'ay ɗo ko o ɗaɓɓiri en kon. Haray ɓayru tun hiɗen fellitani hoore meɗen, mo moƴƴike e ma a lorrataa mo, mo moƴƴike e ma a moƴƴoto e makko, mo moƴƴike e ma an kadi a yiɗay wallugol mo. Ha? Ndaare Allahu subhanahu wa ta'ala on ko o wi'i en ɗo kon, ko yo en rew mo. Ngal ɗo non de konngol maa kuugal ngal gollata haray hino wela Allah e Nelaaɗo makko. Ko ɗum ɗo wi'etee dewal. Haray non musiɓɓe julɓe tedduɓe, wata en heɓu few konngol maa kuugal hara naa ko jeyaa e ɗee ɗo dewe. Haray ko perdi. Haray non ɗum ɗon en detayan seeɗa fii yo faam. Julɗo on haanaa wonde e nder ngurndan makko ɗan ɗo, o wowla konngol hara naa konngol nafayngol mo aduna e laakhara. O golla gollal hara naa gollal nafayngal mo aduna e laakhara. Haray yo o anndu wanaa ɗum o tagiraa fii muuɗum. Haray hannde yiltitoɗen moƴƴa e oo ɗo aaya Qur'an, ka o wi'i en ɗo, "Ya ayyuhan nas", ko yimɓe ɓen o noddi. Ene, ko e yimɓe ɓen jeyaɗaa? Hii, ko ton mi jeyaa. Hiɗa fellitani hoore maaɗa ko Allahu subhanahu wa ta'ala on tagu ma. Ɓayru ɗum ɗon, ko hay heeferɓe ɓen en yi'aali taho, en nanaali taho wi'uɗo ko kañum woni ko tagi. Hiɓe suusi non yeddugol Allah moƴƴa. Kono tagugol ngol, ɗum ɗon ko Allahu subhanahu wa ta'ala on jonnita. Haray ngol ɗo tagugol, jooɗii miijotoɗaa moƴƴa, no oɗo Allahu subhanahu wa ta'ala tagirma. Ono moƴƴi e ma dey. Si tawi non a tawama ka yimɓe ɗiɗo soodi, ga goɗɗo soodi ndiyan hoy ɗiɗoy. Si o yari kuma o okkima kun ndiyan hun addu'antomo, a weltantomo. Ha? Ebba walluɗoma no yariɗa ɗan ɗo ndiyan on no ɓurma wallude. Ndaari ballal ko o walluma, ndaari no ñaameteeji ɗin yaltirɗe ɗen ko ɗe ɗiɗi. He? Musidɓe julɓe tedduɓe, jooɗoɗen miijitoɗen moƴƴa fii ko ko Allahu subhanahu wa ta'ala tagi en ko. Yo Allah dandu a yarde ɗan ndiyan ɗan ronka yaltoyde. Ebba ɗum wonay ande, ebba ɗum wonay mapunde, ebba ɗum wonay sonja. Hiɗa yarirde ɗan ɗo doyi, hiɗan yahude ka ɓandu doyi, hiɗan classe royade ton doyi, hiɗa wonde kaɗa wonta ɗon e hoore doyi, hiɗa wadde ko ɗan duwa wadde kon e hoore doyi. Ɗan yaltoya si ɗan lanni, kaɗan duwa yaltirde ɗon. A weltantako o jarnamo. Ala mo hanuɗa weltanade ɓuri o o. Ala mo hanuɗa waɗude ko wi'i ɓuri o o. Ɓayru ñande wo ñande, sa'i wo sa'i, sowno wo sowno. Oɗo no moƴƴi e ma. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum. Hara ko ɗum ɗo tun ndaruɗa. A taway ko ya weltano Allah. Mo okkima ɗo 1000 francs a weltoto. Siko 1000 dollar kan a ɓurtay weltade. Siko milliard de dollar a ɓurtay weltade. Siko milliard euro a ɓurtay weltade. Kono ngo welo welo ɗo fof ɗi dollar ji ɗo ha kadi hattoyi. O taguɗoma, o no moƴƴi e ma ɓuri o waɗanɗoma ɗi milliard ji. Ko hay nene ma e baben ma no moƴƴi e ma taw ɓuri yimɓe ɓen fof. Haray wattana yila e ɗum. Wata en jaɓu dullude. Wata en jaɓu yawade Allahu subhanahu wa ta'ala. Oɗo Allah, o tagima, o accima ka hoore leydi ɗo. Himo waɗanma moƴƴereji ɗuɗuɗi ɗi a wawata lintude. Fii a wawali heɓude goɗɗi goo ɗi faalaɗa ɓayru faale gasata. Moodi, wata a yeddu o, wata a dullan o, wata a wonu e sa'i hun kun wawata wonde, hara fewndo ɗon wana ko welata o ɗo ko wonɗa e waɗude. Ɓayru ala e sa'i un kun wonata, si wana o ɗo no waɗandema ko welata ma fewndo ɗon. Si tawi fewndo ɗon ko mbuuɗi woni a heɓali kono ɗa foofude. Fewndo ɗon ko mbuuɗi woni a heɓali ko ñaamuɗa kon no gollude ka ɓandu ma. Fewndo ɗon si ko mbuuɗi woni a heɓali ɓayru. No woodi e yimɓe kadi ɓe Allah jarribi. Kamɓe si ɓe heɓali mbuuɗi, ɓe andi moƴƴere heɓaki. Musidɓe julɓe tedduɓe, si a perdi cellal ma ngal, a perdi diina ma kan, a perdi ndimu ma ngun, a perdi hoore maɗa, mbuuɗi ko heɓuɗa wo ko heɓuɗa, si ɗiɗo a jogi keɗi ko yo ɗi walle no hendoroɗa, ko ko mankiraɗa ɗo. Kori si ɗum mankali ko a patron, kori si ɗum mankali hiɗa mari moyen, kori si ɗum mankali hiɗa kelɗi, seede mum adde misal, ɓayru misal ngal no faamina piiji ɗin. Ene musidɗo julɗo tedduɗo, milliard ji ko okketeɗa wo, a wakkiloto gite ma ɗen tufe hendoɗa ɗin, ndin jawdi. O way. A wakkilata ko fiw. A wakkiloto jonde ɗa ɗo jawdi ko ndi ɗuuɗi o, ko ndi ɗuuɗi wi'e awa joni wona gite ma ɗe wona e tufede, kono kala ko ñaamuɗa yonkata. Andu haray a maapike, "Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul lazi khalaqakum." Ko o aya mi faala e watta yila e moƴƴa, musidɓe julɓe tedduɓe. No woodi considirɓe o aya, no woodi wattande ɓe yila e o aya. Kono no woodi ɗuuɗuɓe ɓe wattanali yila e o aya, musidɓe julɓe tedduɓe. Haray Wattanen yila, weltanoɗen Allahu subhanahu wa ta'ala. Moƴƴike e meɗen. Ko ko moƴƴi e meɗen, o holli en ka Suratul Mulk, "Tabarakallazi biyadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Ko kanko woni ko waɗi mayde nden. Ko kanko woni ko waɗi ngurndan ɗan. Kono ko fii honɗum? Ko fii yo o ndaaru ko hombo e mo on moƴƴinta golle. Ene musiɗɗo julɗo tedduɗo, ko ko wonɗa e ɗaɓɓirde jawdi riba, ko moƴƴingol golle ni? Wona moƴƴingol golle ni? Hande no woodi e yimɓe ka leydi men ɗo, tawata kamɓe ka ɗaɓɓere maɓɓe jawdi, mbuuɗi ɗi yo ɗi heɓo tun no ɗi heɓori wo. Hay si ko jattugol goɗɗo yiɓe wakkili. Hay si ko wujjugol goɗɗo yiɓe wakkili. Hay si ko tooñugol goɗɗo yiɓe wakkili. Hay si ko tooñugol hoore maɓɓe yiɓe wakkili. Ɓayru kala ɗaɓɓirɗo jawdi riba, haray o tooñi hoore makko tooñe moolanaade. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe maakani en fii oo ɗoo riba. Eɗon ngeli karama ko ɓen no laɓɓinani en ɗum. Wondema riba on no mari geɓe 70. Tawa si goɗɗo huntidi haaju ko o huntata kon e ɓeyngu makko, o hunti ɗum e neene makko. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, ndaare no riba wona e gollitireede e ndi ɗo leydi meɗen. Ɗum hino hulɓini, ɗum hino yurmi, ɗum hino aanini, ɗum hino maapini. Seede jawdi ndin no ɗaɓɓireede no boniri. A yi'ay ɗo neɗɗo wonɗo e gollude e société. O no nula yahugol soodoya goɗɗum Madina. Men nelima yahu soodanoya men ɗo goɗɗum Madina. Foti ko ñaamete, foti ko haa gollitortirte. Men nelima yahu soodana men ɗum ɗo. O ɗo yaha ka soodete ton. Si ko maaro o yahi soodugol, maaro yeeyete kon 280 000, o terma o accane 270 000, o wi'a yeeyoowo on yo o windu ka facture 300 000. Ma yo windu ka facture ko ɓuri ko o soodiri kon few. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɗiɗi fawtuɗa ɗo o, a ñaami poson, wattan yila. Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakani en, "Kullu lahamin nabatat alal harami fannaru awla bih." Kala ɓandu ne'irandu ko harmi, ko yiite ngen hande e mayru. An a wakkilike ɗum e ko ɗo maaro ko soodoyɗa. Ka ƴettuɗa ɗiɗo mbuuɗi, o waɗowo facture kañum kadi wakkili ɗum. O jaɓi windugol ɗum. Ɓayru o anda diina makko kam. Ɓayru o faalaka daɗude jahannama. Ɓayru o faalaka daɗoyde janngo. Kanko kadi o winda ɗon, o siiña. O gonfla facture on, hande ko nokkeeli jelu facture wona e gonfleede. Kala ka yiwɗa facture ji ɗin no gonfleede, goɗɗum soodire 100 000, winde ka facture 150 000. Ha? Onon ɓe waɗuɓe ɗum on ñaami yiite. Ko yiite ñaamuɗon, ko ko ñaamuɗon ɗo. On ñaami ko harmi. Andirton non mo ñaami ko harmi, ñande o ñande problème makko on ɓeydoto woni. Ɓayru mo ñaami ko harmi, o gollata ko dagi, koko harmi tun o gollata. No hulɓini ha? Oɗo neɗɗo, O ƴettoya non ndi ɗo jawdi, o arta ka ɓeyngu makko. Kanko o ñaami poson on, o wallinoya ɗum kadi dépense. O jonna ɗum ɗo kadi ɓeynguure makko nden. Kamɓe kadi yo ɓe jogo ɗo ɓe naftora. Ɗum nafata on, ɗum lorray on. An wo commerçant jo on wo, on fow moɗon. On ukkike tana, hiɗon sikkude ko tono heɓuɗon. Yolo yala yoli on, wattane yila. Si a nulaama soodoygol nunɗu, si a nulaama soodoygol nunɗu. Si en ndaari ɓe moƴƴuɓe feƴƴuɓe no ɓe njulorayno. Ha? En taway njulayaagal men ngal no serti e njulayaagal ɓe ngal dey. Ɗum hino hulɓini, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Acce arten ka Alqur'aana. Arten ka julde nde wonɗen e juulude. Allahu subhanahu wa ta'ala ngo wi'i en, "Aqimi salata, inna salata tanha anil fahsai wal munkar." Ñinnu julde nden. Si a ñinni julde nden, nde haɗete ko boni. Si tawi hiɗa juulude, hiɗa bonnude, anndu ko an woni waɗaali ko moƴƴi. Wata juulu gonfla facture goɗɗo. Wata juulu haa gasa siiña signature bonɗo lorroowo. Wata wonu a julɗo ɓii julɗo, tawata a wujjay, tawata a tooñay, tawata a janfoto, tawata a waddindiray, tawata an on a lorray kawtal maaɗa. Wattane yila e ɗum. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, oɗo aaya, ha, ndaaren mo moƴƴa. Ndaaren oɗo moƴƴa dey. Hande si en ndaaru no fewndorɗen e nde ɗo ɗaɓɓere jawdi, buy e wonɓe e ɗaɓɓude jawdi ɓen, ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e maɓɓe, ko yo ɓe jawɗu taw si ɓe ɗaɓɓa ndi ɗo jawdi. Kori yo ko ko wiyete piratage. Ɗum kadi ko e ko harmi kon jeyagoyi. Ɗuytugol coggeeli ɗin hiɗen anndi. Hiɗen fela peesayɓe ɓen tebbeeli ɗin ka buuseriiji. Ronken felude wonɓe e yahude ƴetta huunde nden pirata nde, wi'a nde ko nde original, adda inna no yeeyude. An on ko wonɗa e rewde Allah kon, a teddinaali mo wonɗa e rewde on. A hulaali hakkeeji yimɓe ɓen. A wattanaali yila e ko wonɗa e rondaade kon. Ɓe ɓe wonɗa e janfaade ka piratage. Ɓe arɓe soodanɓe ma. Ɓe ɗo fow a remboursoyay ɓe janngo ɓayru a tooñiiɓe a janfike ɓe. Si a wi'uno ɓe, e hino ɗo premier qualité on, e hino ɗo deuxième qualité on, yeeyiraaɓe prix deuxième qualité, deuxième qualité, prix premier qualité, premier qualité, haray sitta ɗum. Kono ya'a fenu, ya'a tooñu, ya'a janfo, ɗum ɗo haray hino hulɓini. Wattane yila musiɓɓe julɓe tedduɓe. Nelaaɗo men on non Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maakani en wondema fitna men on enen ka ka jawdi. Fitna mofte maɓɓe ɗen ko e ndi ɗo jawdi. Fitna Bani Israila ka ka suddiiɓe. Enen non ka ka ndi ɗo jawdi. Hande a yiyay ɗo julɗo jogiiɗo mbaadi diina, mo yarata beere few, mo jokkata rewɓe few, hay o salmondirta e maɓɓe. Mo haajaaka e problème ji goono to. Kono oɗo ñawlo ma hara hettata few. Ndaare fitna. An e oɗo haldo goɗɗum ko addata o jonna ma ɗum ronka wonde fes. Oɗo halfine jawdi ndi lutta kus. Oɗo nene goto mum waalo maaya. O yurmina, o wulla, o wullina. Kono o wullinoya. Miskinɓe ronoyayɓe ndiɗo jawdi ɓuri ko o wulli kon. Nene goto makko no waawi waalade maaya. Heɓa duuɓi 5 haa hande. Hara miskinɓe ɓen hettaali ko ɓe duwa hettude kon. Musidɓe julɓe tedduɓe. Telemma ndiɗo ndondi. Telemma e ndiɗo jawdi. E telemma e ko fewndinɗen ɗo kon. Ha? Wata en yejjitu oɗo aya mo janguɗen dey, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Ko fiyo Allahu on ndaaru. Himo andi kono ko fiyo o andin on. Ko fiyo o andin on. Ko fiyo o andin on. Ha? Tigi tigi on ko ni wa'uɗon. Ko ni jikkuji mon ɗin wa'i. Haray ɗum hino hulɓini. Haray tigi tigi on. Allahu subhanahu wa ta'ala ko o acciri en ka hoore leydi ɗo ko fiye en rewmo. Ngal ɗo non dewal, haray si ngal welsindama, ngal wedditama, ha, wonɓe e windude ɓen, kamɓe ɓe wedditaki dey. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, kaka Radio City FM wonɗon, haray karamo ko men ɓen, karamo koɓe men ɓen ɓe senike, haray hiɗe wiya ɓe ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe, haray tigi tigi on, haray hiɗen jonnita ɓe micro on, ɓe makana en ko ɓe neldori en kon, e ko ɓe faala en makande kon, hiɗe wiya ɓe ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe. Tafaddal ya Cheikh. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والأولياء والمرسلين. Naam. نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Naam. وبعد. Naam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شيخ. Wa alaikum salam wa rahmatullah, Cheikh. Haray min salmina on. Naam. Min salmina ɓiɓɓe julɓe ɓen fof. Naam. Min jarna denndanangal wonɓe e oɗo radio. Naam. Min du'ano on. Naam. Min weltano on. Naam. Min weltano denndanangal kadi wonɓe jentade oɗo radio. Naam. Nokku fof ka tawata hiɓe woni. Naam. Yo jam wondu e maɓɓe nokku kala ka tawi hiɓe wondi e on ɗon jam. Allah yo jam jokkituɓe. Amin, amin. Haray ɓaawo seedagol alaa reweteeɗo si wonaa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko nulaaɗo makko. Naam. Mo o nuli e dow tagu ngun fof, duhiiɗo e suddiiɗo, paykun e mawɗo, annduɗo e mo anndaa, laamiiɗo e laamaaɗo. Naam. Yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin. Naam. Ko o nulaaɗo e denndanangal fof e mum, o yottini kadi nulal ngal o nulaa ngal. Naam. O timmini hoolaare nde o hoolaa nden. Naam. Nde Allah subhanahu wa ta'ala hoolii mo nden. Naam. Hiɗen juula e dow o nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓurɗo fof anndude, ɓurɗo fof teddude. Naam. Ɓurɗo fof timmude. Naam. Timminireede ko tagiraa kon. Naam. Timminɗo hoolaare nde Allah hoolii mo nden. Naam. Hiɗen toro Allah yo ɓeydu jam e kisiye e o e denndanangal sahaabaajo. Naam. Jokkutuɗo ɓeeɗo no ɓuri e moƴƴirde haa ñande darngal ngal dari. Amin. Mi wiyani dental julɓe ɓen wonɓe jentaade oɗo radio nokku kala ka ɓe woni, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ya Cheikh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Inchallah. Haray inchallah. Naam. Kono makirɗen noon fii fottugol men. Naam. E oɗo radio tedduɗo. Naam. E nokkuure meɗen teddunde. Naam. E ngal ɗo alluwal ngal mi tawi hiɗo yottinande en e muɗum ɗo. Naam. Wiyeteengal alluwal Islam. Naam. Alluwal diina. Naam. Alluwal peewal. Naam. Alluwal needi. Naam. Alluwal ɓuttu ɓernde. Naam. Alluwal newaare. Naam. Mi jokkitoto ka wonnoɗon ɗon. Naam. Ko waɗi noon kaa ɗo diina, naam, gooto kala etoto woni beru taaqa hunkun o newinanaa kun. Naam. Haray men weltano on, naam, men jarna on. Jaaraama. Men anndina on ko golle moƴƴe jokkuɗon. Naam. Anndina kadi jamaa wonɓe heɗaade e ɗee ɗo, ngal ɗo alluwal, naam, e ndee ɗo ñalaande teddunde. Naam. Wallahi ko golle moƴƴe ɓe woni. Jaaraama. Yo Allah subhanahu wa ta'ala hebbin barke e oɗo radio, naam, e wonɓe jentaade oɗo radio. Naam. O yañña ngal ɗo alluwal haa tawata ngal yonay leydi ndin fow. Naam. Haa ngal yaaja tawa summa ngal yonay aduna Allah on fow. Naam. Ɗen toro Allah ngal teddungal, yo Allah waɗan en ngal. Amin, amin. Haray si ɗum feƴƴi, naam, cheikhoɓe meɗen waɗuɓe en hitto e nde ɗo nokkuure teddunde. Naam. E yen artowde ɗen e nde ɗo nokkuure enen kadi, naam, fii baŋŋe beru kun wonɗen tambitaade kun. Naam. Waawen lontaade ɓe ɗo kene haa ɓe hewta. Inchallah. Haray inchallahu min hiwrike, naam, ɓe fow maɓɓe, naam, karmokooɓe meɗen ɓen fow. Naam. Mi jokkitoto seeɗani e ka wonɗon ɗon, mi toro jama on kadi yaafagol ko waɗi embouteillage on no ɗuuɗi e laawol ngol, naam, iwgol ton ara haa ga. Naam. Kono haray hina sabu welsindaare, naam, ko sabu embouteillage on, naam, waɗi ɗum ɗon fow. Naam. Si ɗum feƴƴi, naam, nodden ɓiɓɓe julɓe ɓen, naam, ko wiyetee yamirgol ko moƴƴi, al amru bil ma'ruf, naam, wan nahyi anil munkar. Naam. Yamirgol ko moƴƴi e haɗugol ko boni. Naam. Jaaraama. Cheikh, haray ɗum ɗo ko huunde waajib. Pellet. Ko huunde waɗɗiinde. Pellet. Ko waɗɗiinde karamokooɓe ɓen fow. Naam. Ko waɗɗiinde neeniraaɓe ɓen fow, naam, banndiraaɓe men ɓen fow. Naam. Ko waɗɗiinde yimɓe julɓe ɓen fow, yeesooɓe diina kan fow, e, pellet, dawla on fow, pellet, haa hewti jonngalleeɓe ɓen ka galleeli. Pellet. Waɗɗii neeniraaɓe ɓen, waɗɗii banndiraaɓe men ɓen, naam, waɗɗii denndanangal mo tawi hakkille mum yottike timmugol ko wiyetee kellefiyee, o wonii hellifaaɗo, naam, ko wiyetee yamirgol ko moƴƴi kon ko ko waɗɗii on ɗon. Naam. Imma o anndi, aw o anndaali. Imma o immanike ɗum, aw o immanaaki. Si tawi welsindaare jillii e ɗum, aroytaa ɓaawo sinaa felooje, naam, e jiiɓayeeji, naam, e halakuyeeji. Yo Allah dandu en. Amin, amin. Hiɗon geli, Cheikh? Naam. Haray kaa ɗo diina, naam, nde tawnoo kaa ɗo ko diina, naam, ganndal, naam, ko diina faamu, naam, ko diina yankinaare, ko diina anndugol. Naam. Allah ƴettaali tun deftere makko nden, o addi o jonni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Naam. O ɗeltu mo taho. Naam. O waɗi mo annduɗo. Naam. O yamiri mo kadi boneeji ɗin, naam, haɗu ɗii ɗoo. Naam. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam kan kadi o yamiri denndanangal sahaabaaɓe jaɓuɓe lislaam e hoore e ley ɗenngal makko ngal, naam, yo ɓe haɗu ko boni, naam, yo ɓe yamiri ko moƴƴi. Naam. Ɗum geli ka suratul Ali Imran. Naam. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naam. Ko ni Allah yamiri, "Wal takum minkum ummatun, naam, yad'una ilal khair, naam, wa ya'muruna bil ma'ruf, naam, wa yanhauna 'anil munkar." Naam. Yo wonu e mon, onon julɓe ɓen, dental. Naam. Yo wonu e mon jama, naam, ɓen ɓe no immoo daro, naam, ɓe yamira ko moƴƴi. Naam. Ɓe haɗa ko boni. Naam. Ɓe nodda faade e moƴƴereeji ɗi Allah yamiri ɗin, naam, ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki ɗin, ɗi ko moƴƴuɗi. Naam. Yo laato e mon ɓen ɓe no immoo daro nodda e ɗin. Naam. Naam. Yo ɓe haɗu kadi ko boni hattirde e haɗugol, naam, wondude e ganndal haɗugol ko boni kon. Naam. Sabu Cheikh, a waawataa haɗude huunde a anndaali nden on bone, naam, ko honto bone on fuɗɗi, naam, ko haa honto o njanɗi, naam, ko honno o ƴettitirante. Naam. Ko faalaɗaa noddude yimɓe ɓen e ko moƴƴi wo, sa anndaali ko honno noddirtaa ɓe e mum. Marsataa. Jam waawataa iwrude ɓaawo. A faandoto ko moƴƴi, moƴƴere nden nde wontoya bone. Haray Cheikh, hiɗen toro ɓiɓɓe julɓe ɓen, naam, janngugol ɗee ɗoo aayeeje moƴƴa, faama ɗe. No Allah wi'irno, "Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khayr." Pellet. Ɓe annda ko honɗum woni nden moƴƴere nde Allah yamiri en. Pellet. Wallahi Cheikh, enen ɓee ɗoo ɓiɓɓe julɓe, naam, hannde ɓe Allah subhanahu wa ta'ala waɗi ɗenɗe mum e hoore ndee ɗoo deftere Allah e sunnaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, naam, hiɗen e hoore moƴƴere mawnde. No woniri. Wota Allah bonnan en nden. Naam. Naam. Fa idan, naam, haray ndee ɗoo moƴƴere mawnde, naam, nde wonɗen e mum, naam, si jamaa on anndani en nden, naam, ko moƴƴere mawnde. Naam. Si jamaa on anndanaali en nden, naam, kono Allah kanko subhanahu wa ta'ala, naam, o anndani en nden moƴƴere. Naam. Si en tinnike e nden, ko moƴƴere nde tawi fanɗa, naam, ko yaajunde, naam, ko yeñaynde. Naam. Ka aduna wo, ka laakhara wo. Naam. Nde ɗo moƴƴere nde wonɗe yi'ude, moƴƴuɓe feƴƴuɓe, ko nde ɓe dawanayno, ko nde ɓe niɓɓanayno, ko nde ɓe ñallanayno, ko nde ɓe hiiranayno, ko nde ɓe ɗaanantono, ko nde ɓe finanayno. Ñande ɓiɓɓe julɓe ɓen woni noddayɓe faade e ko moƴƴi, haɗa ko boni, tawa kadi ko e hoore fii Allah yamiri ɓe woni waɗde. Ɓe waɗira ɗum no Allah yamiriri non, e no Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam maakiri non. Ɓe weetay gooto kala maɓɓe hiɓe e jam, hay gooto ombataa baafal, hay gooto wullitotaako, hay gooto piyetaake, hay gooto yennetaake, hay gooto lorretaake, hay gooto jaasintaake, hay gooto lo'intaake, hay gooto finataa wi'a, "Emba miɗo aani honno." Allah waɗani ngal ɗo teddungal mawngal ko ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ko ni Jalla subhanahu wa ta'ala o wi, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar." Kono ɗum ɗo billah. Wa tu'minuna billah. Onon, on laatike ko on mofte ɓurɗe e moƴƴude. Enen Cheikh Milando on, yalli o moƴƴugol meɗen ko nel Allah subhanahu wa ta'ala wiiri hiɗen moƴƴi, ko ɓay ɗen laba, aw ko ɓay hiɗen janɗi, aw ko ɓay hiɗen alɗi, ma ko ɓa hande aduna on o développé, o yaaji, piiji buy heɓike, ko hakkille hilne. Wi'ira ɗen enen hiɗen ɓuri ɓe ɗo moƴƴude. Lalla harana ɗum ɗo e Cheikh. Taw si ko fii ñaameteeji ɗuuɗi. Taw ko si fii masinji ɗuuɗi. Taw ko si fii leydi ndin développé ke gaynde yaajuɗe yalti. Ko ɗum ɗo Allah wiiri enen hiɗen ɓuri moƴƴude. Hina ɗum. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Wa tu'minuna billah. Ɓay en yamiray ko moƴƴi. Ɓay en haɗay ko boni. Allah subhanahu wa ta'ala ma o weltano en. Ko waɗi si tawi ko fii makko wonɗe waɗirde ɗum, o yiɗay en. En tedday. Fii men ɓantoto. Fii men darjay. Fii men hittay. E wonay yimɓe ɓe tata ko ɗaɓɓaaɓe. Ka hoore leydi, aduna on fof dogay ɗaɓɓita en. Si maapaaji ari fof dogay ɗaɓɓita en. Parce que ko e yimɓe haray moƴƴuɓe. Kono noon moƴƴuki men kin, ko ki mahoto ko alal kitaabi wa sunna. Moƴƴuki men kin e waawi wi'eede ko e yimɓe moƴƴuɓe o. Tuma nde Alqur'aana taska ko nde wi'i kon tawa ko e ɗum wonɗen hara e wonti yimɓe moƴƴuɓe ya Cheikh. Tuma nde sunnaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗin ɗaɓɓita taska, ɗi faama, faamuɓe ɗin taski. Tawi hiɗen e ɗin, hara e woni yimɓe moƴƴuɓe. En haɗi ko boni, en yamiri ko moƴƴi, ɓaawo ɗum tawa ko en gomɗinɓe Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, akhil karim, piiji buy sincaama. Ɗi tawata ko nodday ɗi wofaade ko moƴƴi. Kono tawa si yurnitaama, ko ɗaɓɓa e majji kon heɓaaki. Ko ɗaɓɓa kon nendi ndin, ko wiyetee résultat kon heɓaaki. Natiija o ɗaɓɓa ɗon, o heɓaaki. Kono non haɗi o heɓo, ko tawde Allah e Nelaaɗo alaa ton. Deftere Allah nden alaa ton, sunna Nelaaɗo on alaa ton. Fa idan haray Cheikh, hiɗen yamira ɓiɓɓe julɓe ɓen, bandiraaɓe men ɓen, hiɗen yamira baabiraaɓe ɓen. Ko waɗi ko ɓee ɗoo woni hooreeɓe ɓen ka nder galleeli. Ñande weeti, tawi baabiraaɓe ɓen ɓe immike, ɓe darike e roolji maɓɓe ɗi ɓe halfinaa ɗin, immorde ka Allah. E ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka ɓe darni ɓe ɗon, ka ɓe maaki ɗon, gooto kala e men hino halfinaa. Kullukum ra'in. Gooto kala e men hino halfinaa no ayninaa ka galle mum. Ñande annduɗen ko honɗum halfinaɗen ka galle meɗen, immaniɗen ɗin, dariɗen. Oustaz, ɓiɓɓe leydi ndin fop ɓe weetay ala qalbin salimin. Naam, jaarama barka. On jaarama Oustaz, haray ko non woniri, mi weltanike on. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Haray tigi tigi on mi weltike, mi weltike jama julɓe ɓen kadi wonɓe e jentaade on ɓen kadi. Hiɓe weltani on fota. Wonɓe e siivude on ɓen kadi, ka laawol kisal hiɓe weltani on moƴƴa. Hiɓe windande on ga bindi hollugol wondema ɓe weltike. Haray tigi tigi on mi weltori on ka studio honno ɗo, haray mi weltori on ka radio City FM ɗo, haray ko tooli moɗon, haray ɗo inchallahu haray tigi tigi on hiɗen jonnude musidɓe ɓen ɓayru leer ka ɓe noddata ɗon feƴƴino, kono ɓayru feƴƴirno moƴƴiri, tawde hiɗon maakude ɗiɗo maakuji, haray tigi tigi on ko welo welo ɓeydi e hoore welo welo, haray meɗen weltani on, jarni on fota, haray en jonnay ɓe micro on, ɓe nodda, hatta on tuma kadi ɓeydi ton maako on seeɗa, ɓayru leer men o woɗɗike, kono fii e on waawu anndude jentiiɓe en ɓen, ko honno kamɓe kadi ɓe faamiri ko ko makuɗen ɗo, makuɗon ɗo, haray woni welo welo molanango. En weltanike nelaɗo men on Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. En weltanike sahabaɓe maɓɓe ɓen fof. Haray tigi tigi on, musidɓe ɓen ɓe fuɗɗike noddude. Haray woɓɓe senike hiɗe wiyaɓe ko tooli maɓɓe, inchallah. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe on to? Haray ko Mamadou Bille wonɗo Saare woni ko ɗo Jom Kadi, FM ɗo de. Naam, meɗen jenti on. Ara on weltanama, on jarama. Naam. Amin, amin. Haray vraiment ko yewto jama ɗo hande, ko yewtore moƴƴere. On jarama. Amma no wona ɓe politique ɓe ni wona toñoɓe hoore yimɓe ɓe ka wallahi wona ɗeɓal ɗo ɓe nannguɗo ɗam tawi ɓe dari ni e hoore mum to lila landa on to ɓe haani yewde, tawi ɓe anndanama ko ɓe yahata ɗon. Ƴeeƴi, ɓe ƴeeƴi ɓe 20 000 francs ni ɗe, ɓe jaɓaali few. Ministère ɓuura e 20 000 francs lutti ɓe kañanala reçu. Tawi kadi lutti ɗon, wawa hendade reçu. Ko tuma ka wawa ɓe kañanala droit reçu. Min wawa won. Joni raɓɓinɗine leer men on muutike. Information ko 100 000 francs. On mbaɗa jooma reçu on ari ko reçu mo 110 000. Wona kon ko dokke tan, no ɓe ñaama ɗum no waɗa ɗum, est-ce que ɗum ɗon gonɗo woni ɗum ɗon? Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. En nani ko ɓeɗo musidɓe men maaki kon, haray tigi tigi on alhaali gurdam ɗan ka men ɗo. No woodi wonɓe waɗude ko haani, no woodi wonɓe waɗude ko haana. Haray wonɓe waɗude ko haana ko yo ɓe accu. Yo ɓe accu. Yo ɓe accu ɓe nana ɗi maakuji ɗi ɓe wona e maakanede ɗo. On nani ɓe honno ɓe yewti fi muɗum kon, yimɓe ɓen koye huccinti lande ɗen e ko yowi e ɗum ɗo. E ɗum ɗon. Naam. Naam, ko wiyete tooñe. Naam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, kanko Allah subhanahu wa taala ko harminɗo tooñe e hoore makko, o tooñata. Pellet. Onon kadi hedditiiɓe e tagu makko ngun, wota on tooñindir. Few. Aduna Allah on fof hay ɓe annda diina, hiɓe wi tooñe moƴƴa. Hay si tawi noon ɓe laatike kamɓe ko ɓe tooñooɓe. No woniri. Hay si tawi laatike ko ɓe tooño boni kon. Inchallah. Yo anndu si talla lakke tooñe ari ka leydi, hay ɓe bonna goo heɓay. No woniri. Si boneeji ɗin saakike ɗi hamiraali, ɓe rendulo ɓe wonata e sécurité. Few. Janngoɓe wonata e sécurité. Few. Laamiɓe wonata e sécurité. Few. Ɗaɓɓoɓe wonata e sécurité. Hannde hay gooto e jibinande ɓiɓɓe ndi ɗo leydi mo miijitike hanki ka baŋŋe diina fewndo wonno diina kan gooto kala si maapike yaha e ɗaɓɓita. Ko honɗum Allah yamiri, ko honno Nelaaɗo maakiri. Naam. E fii oo ɗo alhaali yanuɗo karmo ko ɓen fotta. Ɓe taƴa ñaawooji e hoore ɗum ɓer ko Allah faamini ɓe kon. Naam. Hari jama on fof no e jam. Naam. Oustaz hanki ari a fottude e billal. Billal, ko wiyeten kon billal, Pullo Fuuta no anndi kon ɗum wiyetee billal. Naam. A fottude e ɗum, sa nani innde maggal ɗo a rewata ɗon. Naam. Hakke ko ngal hulɓini. Naam. Sa nani innde kaaman ɗo a rewata ɗon. Naam. Mboddi hulɓini ndi a rewata ɗo. Few. Ngayuri hulɓini ndi a rewata ɗo. Few. Kono hannde rewgol ɗon no ɓuran ma kisal e deeƴere e ɓuttu ɓernde di a fottude e ɗimmo ma. Pellet. Ko fiyondu waɗi ɗum? No yurmi. Ko waɗi goɗɗum mahaaki e nder ɓerɗe ɗen ko wiyetee kon kulol Allah subhanahu wa ta'ala. Haray hiɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala ɓe tooñoɓe fof. Naam. Ɗum no e baŋŋe civil, no e baŋŋe ɓorniiɓe ɗi teniiji, no e baŋŋe cenɗe ɗen buy. Hay ka ɓarniiɓe coñci l'islam, Naam. no ton ɓe tawi no faljude. Few. Tawa kadi hiɓe anndi hiɓe faljude, aw ɓe annda hiɓe faljude, tawa kadi si ɓe laaɓanaama, imaanu maɓɓe on hewtinaali ɓe titre, Naam. fii yo ɓe ruttito haa ɓe ara ka peewal ngal woni ɗo. Yo Allah hawrindin en sawaaba. On jaaraama. Aqulu ma tasma'un. Ah, on jaaraama. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullah wa barakatuh. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Naam, ko Diallo Alpha Mahmoud. Naam, Cheikh Alpha Mahmoud. Ah, miɗo weltano ɗo duwano wona e tawi fof. Yo Allah taala waɗa on sirri o kanko waaji. Amin. Yo Allah taala on fewna on zurriya moɗon waɗa fata. Allah. Hara andal so taw landaare ɗum lan, so landoto ɓe, o yeesoyto lan, ko homɓe ɓen ɗon wonɓe tawi huɓe ɗo. Naam. Kono naaki ɓe taw ɓe landaali ɓe anndi hakkille an o. Inchallah, inchallah. E kadi, si waɗa jooni yewtereji ɗo woni waɗirde ni, ɓe weltori moƴƴa. Naam. Miɗo anndina kadi auditeur ɓe ɓen, noddeeɓe ɓen lanndo. Naam. Haray yo ɓe ndaaru teem wona ɗon e muɗum. Merci. Ɓe lanndo fii ɗum ɗon. Goɗɗo yewtu fii nagge, exemple, goɗɗo lanndo fii gertogal. Ko ɗum hay karamo koye maaki jooni. Sonjay lanndeteeɓe ɓe. Goɗɗo, an a arda e teemu maaɗa on no gasa hara kadi ɗa rewti moƴƴa fii on ɗon. Ɓe bani Adama timma. Kono si on tigi yaltiniima e on teemu ɗon, haya heña no ara ka on tigi ɓitti. Jaabo falja. No woni. Bani Adama kadi falja. Ena ahlu sunna wal jamaa ɗen hannde kadi ko yimɓe ɓe ko faljeyɓe. Ɓe, ay, no anndi Imam Malik no maaki. Jaaraama. Bani Adama si yewti no woodi ko ƴettete ko Fewndo ɗo ka justice ɗo e avocat ɓen ɗo, o wawata ɗum annade. Hara ko mo, ma o modifié kayitiji, wano joni exemple ko affaire leydi. Na yo addu taw kayitiji original ɗi direct. O addu taw e wano inna ko rowani. Kanko oɗa adda rowani ɗe. Ɓe yahata no haa noon ɗi original ji ɗi yalta. Est-ce que fennugol ɓe fenaande ɗon kañum kadi haray si tawi no dagi, hara ko tooñaaɗo, ɓe hettira ko tooñaaɗo, haray si tawi ɓe fenaande ɗon dagi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray en nani ko musidɓe men ɓe maaki kon. Haray tigi tigi on honno, haray honno question maɓɓe arano on. Haray wona kamɓe tun landimo, buyno landimo. Haray inchallah, haray hiɗe wawi artude e on ɗon taw e ko yaranen noon e ko ɓe maaki ɗo kon fii ɗe ɗo tooñe. Si tawi on tigi tooñama, si tawi hino sella ka o fena. Haray ko ɗum ɗo woni question maɓɓe on. Haray tigi tigi on fenande nden koko hulɓini moƴƴa. Naam, Oustaz. Haray, Oustaz, inchallah arrahman, naam, e weltanike auditeur ɓe ɓen fof. Naam. Bandiraɓe men. Naam. E kotiraɓe men, e, naam, babiraɓe men, naam, e karamokoɓe men. Naam. Miɗo andintina taho ɓiɓɓe julɓe wonɓe jentade oɗo radio. Naam. Enen en hewtal, min particulièrement mi hewtal taw kamin ne karamoko en. Naam. Aw oustaz en. Naam. Aw cheikh. Naam. Ɗaɓɓowo gandal, naam, o taw o hewtin hoore makko e titre ji goɗɗi o hewtali taw. Naam, naam. Fi honɗum? Naam. Yo Allah newinan en cheikh laɓɓinde golle men ɗen tawa kala ko, amin, waɗeten ko, amin, haalisatan li wajhihil karim. Naam, amin. Tawa ko fi Allah woni ko, amin, waɗeten. Amin. Haray hiɗen andi, naam, fenande kala ka nde iwri hinde harmi. Naam. Oustaz, yo Allah ɗaw en masibo fenande. Amin, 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 amin. Hiɗo ngeli ko wiyete fenande kon, naam, ɗum no yirbina leydi. Few, few, few. Ɗum hino bonna fi alhaali ɓeygure. Few, ɗum no sonji Ɗum hande. Hino ɗuyta teddungal. Pellet. Ɗum hino ɗuyta ngaluuji. Few. Ɗum hino ɗuyta toɓo. Few. Ɗum hino fanna ngaluuji buy. Naam. Ko wiyete fenande kon si saakike e leydi, naam, ronintande si wona hokkere, naam, e baasal, naam, e jayre, naam, e angal ɓuttu, naam, e angal deeƴere. Naam. Eɗon andi ko wiyete kon deeƴere, naam, ɗum no metti heɓude oustaz. Pellet. Ɗum alaa ka heɓoto si wona ka diina. Few. Ka nunɗal, few, ka peewal. Few. Wiwɗen si tawi neɗɗo o woni yimɓe ɓe woni tooñooɓe, naam, wota kanko wonu tooñoowo fii ɓay kamɓe ɓe woni tooñooɓe. Few, few. Si ɓe woni fenooɓe, naam, wota kanko wonu fenoowo fii ɓay ɓe woni fenooɓe. Seesa. Sabu honɗum? Sabu noon neɗɗo diina, hiɗen haani enen tentini yimɓe, naam, mahiiɓe e aqidatu ahlus sunna wal jamaa, naam, jogagol ko wiyetee nunɗal, inchallah, e peewal, inchallah, e ɗuytugol haala, naam, e ɗuytugol ɓe wi'i wi'aama, naam, e wonugol neɗɗo deeƴuɗo, newiiɗo, naam, rentiiɗo e wowlugol ko woni o. Naam. Ko waɗi an noon a wi'i, ko a faalaaɗo laaɓude. Njaaraama. An ko a janngoojo, wonaa hanndeejo. Naam. Yani aade wonɗo ɗaɓɓude janngo, e faandiiɗo fii hannde tun, oustaz ɓee ɗo foti. Taw si haray ko oɗa wowli kon ka konngol makko, taw si woni goonga. Wonaali goonga, njaaraama. Haray ko ɗum wiyeten ɓiɓɓe julɓe ɓen, njaaraama, oustaz, naam, wota ɓe wowlu fenaande. Naam, njaaraama. Woɓɓe no waawi wiide fenaande no toon no woodi daginde akhil fadil. Yo Allah sortu en e ko wiyetee fenaande kon fof. Amin, amin. Wona huunde waɗaande barki. On njaaraama. Haray leer men on hewti ka wonɗen e waynondirde. Naam. Haray tigi tigi on en arta e question maɓɓe oya arano. Naam. Fii yo on maakan jama on ko onon woni homɓe. Naam. Wona noon ka yawitagol on, kono haray on yii question ji ɗin no arde. Naam. Haray tigi tigi on honno ko ɗo wonɗen e waynondirde. Naam. Haray min on innde nden ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labe. Naam. Andiraaɗo on Bañal Technology Service. Naam. Haray numéro ko wawoten humpondirde, naam, e programme ji anɗin ɗon min, naam, ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Haray karmo ko en no wawi en makande ɗon programme ji maɓɓe ɗin, ɓe du'ano en inchallah, waynitoɗen ɓayru leer men o yoni inchallah. Inchallah. Cheikh, haray ko adi kon e weltanike ɓiɓɓe julɓe ɓen, haray min ko Alaji Bakar Biro Diallo. Alhamdulillah. Jeyaɗo e nokkure men Lagine ɗo. Naam. Duɗiɗo e juuɗe Cheikh Bachiriou Diallo. Alhamdulillah. Hafidahullah. Amin. Si ɗum feƴƴi, naam, hoɗuɗo e nokkure no wiyete Koya Manaya. Inchallah. E nokku ka Alaji Ibrahim Ba Sincuno Jamiu. Inchallah. Nden juulirde ɗon, ko, naam, enen Allah halfini ɗon fe depuis fewndo ngurdam maɓɓe. Alhamdulillah. Ɗon imam ratib on ɗon fewndo ɗo. Amin. Hiɗen jogii ɗon kadi markaz tahfiz. Alhamdulillah. Ka fayɓe woni jangri ko 622. Naam. 93. Naam. 22 09. Inchallah. 622 93 22 09. Alhamdulillah. Amma kala ko mi yewti ga ko tawi hawriti e sawaba, ko immorde e Allah subhanahu wa ta'ala. On jaaraama. E tabintineede. Amma si tawi paljol woni ga, miɗo toro karmokooɓe jentiiɓe ɓen fof yo ɓe ruttito ka defte ɓe ndaara. Inchallah. Wota ɓe ƴettiri piiji ɗin jiño e faale. Inchallah. Yo ɓe ɗaɓɓutu ko woni ƴi'al kon ko waɗi ko wi'etee sawaba kon ko immorde ka Allah e ka Nulaaɗo makko on. Inchallah. Si hawriti ko ton iwri, si woopiti ko immorde e amin e seytaane, wota yimɓe ɓen ƴettu ɗum, yo ɓe bugo ɗum ka ɓuri woɗɗude. Inchallah. Miɗo torano Allah subhanahu wa ta'ala oo ɗoo radio. Yo Allah ɓeydan mo teddungal. Amin, amin. Miɗen torano Allah subhanahu wa ta'ala denndanangal technicien ɓe men wonɓe ga e ɓee ɗoo musidɓe meɗen tedduɓe fof. Inchallah. Yo Allah ɓeydan ɓe darja. Inchallah. Yo Allah ɓeydu ɓantude oo ɗoo radio. Amin. Radioji Lagine ɗin fof yo Allah waɗu ɗi toppitotooɗo fii ka ɗoo diina. Amin. Haa tawa hay wonɓe ga ɓen gollanayɓe ɗii ɗoo radioji. Amin. Ɓe yi'ay ɓuttu ɓernde ko lislaam o woni noddude e mum. Ɓe annda ka ɗoo diina wonaa diina few. Puyndan, wonaa diina mbeleeɗe, wonaa diina hawre, wonaa diina heen, wonaa diina meskiniri, wonaa diina ka anndan ɗon hoore man ko taƴay ka gereeji, ko diina neene gootoyaagal, nodday ka yimɓe ɓen faade e ko wiyetee ɓuttu ɓernde. Aray si mi hawriti e ɗum ɗoo, ñande goo, inchallahu, si Allah addii tan, en tummbondiroya e yewten. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray ɗo waawi waɗande duwaaw, inchallah. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. آمين. وأذل الكفر والكافرين. آمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه. آمين. وأرنا الباطل باطلا. Lagine ɓen teddungal e ɓuttu ɓernde e faamugol diina mum kan. Amin. E wonugol mo ngurdam mum ɗan newani. Inchallah. Yo Allah hawtutu ɓiɓɓe Lagine ɓen fof nokku kala ka ɓe woni e tawɓe no jentaade oɗo radio, yo Allah waɗu ɓe ɓernde wootere. Amin, amin. Yo Allah waɗu jibinande leydi ndi nokku ngootum. Amin. ببركة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. اللهم سخر الدنيا بأعيننا وعظم جلالك في قلوبنا. آمين. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا. اللهم يا مفهم سليمان فهمنا. آمين. اللهم زدنا علما واستعملنا صالحا. آمين. اللهم يا حي يا قيوم اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهما كما ربونا صغارا. Amin. Yo Allah yaafo mawɓe men e mawɓe mum e karamokooɓe men e karamokooɓe mum. Amin. Yo Allah waɗu en newiiɓe, ne'iiɓe, rentiiɓe, hisuɓe. Amin. Hisina ɓiɓɓe men e rewɓe men. Amin. Waɗa leydi Lagine ndin ɓuttundi. Amin. Waɗa ndi newinanaandi e alhaaliiji moƴƴi ɗin fof. Amin. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Jazakumullahu khairan ya Cheikh.